ɗo ko sare horndolde nde ganduɗa ina wondi e mureteeki. Sare horndolde wondi e mureteeki ko kañum woni ɗo. Sare horndolde nani, mureteeki nani on jii. Ɗo ko mureteeki woni ɗo. Ɗo en jii koye less mureteeki he woni ɗo joni. Ɗaɗi mureteeki nani ngari ha e sare horndolde nde. Joni noon ko ɗo gasata, ɗo sare horndolde nde woni ɗo ko ɗo gasata. Ɗaɗi ɗi tawɗa gaaɗi ko ɗin gittata. Dañal mawngal, arziki mawɗo, ɓayre mawnde inchallahu ta'ala. So tawi aɗa yiɗi yimɓe kucca e ma, aɗa yiɗi jotodire mawɗe, aɗa yiɗi liggodirde e lamɓe, daña e maɓɓe teddungal, daña e maɓɓe wune, ɓe jiɗma nde garɗa e maɓɓe fof keɓa teddungal. Nde ɓe ngari e ma fof wona teddungal ko ɗin woni kalanɗa. En jii mureteeki nani, korndolli ɗi nani. Joni heddi kadi ko sen jeehi to jaaɓi sare horndolde kadi inchallahu ta'ala ma en gaddan bandiraɓe no hannirta ni, en mbaɗino hen yewtere ko fati e lorle muɗum.